Innde aadi. Inndam ko aadi, innam mi nootoro. So mi wiya pullo, haal pulaar, tukulóor, fulle e fullaani fof mi jaaboro. Mbeɗe wiyee noon tawde ko mi ɓii Fuuta Tooro. Ɗo mbiyetee-mi ko Dooro Gey Njooro, mo yiɗaande mum yo ɓooro. Ko ɗe ganni ɗe min ngaltoyi keccol haa yooro. Alaa ɗo keddeten e Fuutaaji e ɗo fulɓe ngoni kala hono no Ñooro. Maantoraami innde e inɗe fulɓe ko fimde mi faarnoro. Inndam ko aadi, ina heen ko limooje paamortoo. Hammadi Niili, Maasira laaɓi ko mi dikel afo ardo. So mi Sambayel Bacca maa Kummba Mburel, ɗo ko mi dewɗo dikko mi darano. Pennda Njabel, banum debbo Demmba Cillel Ciila Jalno. Miñiraaɓe Cillel e Njabel ko Takko Jibel e Yero ina bello. Ɓeen mawnini Paate Njobbo fof ko ɗe fulɓe ɗe Delo e Daado. Kodda kam ko bewɗo galle gonɗo e maɓɓe kala ina faamo. Funeeɓe Subbo e Gundo, dewo maɓɓe sajortoo ko Saajo. Inndam ko aadi, ina heen ko malnorɗe nganndortoo. Ɗeene ko calte malal, ma jam e bela, malu e malnoreede. Jamyel e weleende, ndeke hay uurɗo kam e yeene e jali ko weltoreede. Bellu, bellel, bele e belal ko he majje, malaaɗe men ngasataa limtoreede. Hay dañɗo, moƴƴo, selli e sellu ko e duworteede. Ndeke inndam ko aadi, innam mi faarno. Ɗeen ko paarnorɗe, en majjaani leppi ina piile. Tesko arɗo, hoto yejjitteene e jaagaraf, kamalenku e satigi jaaltaaɓe e joom ina ngannde. Kalambaane e lamjaani, jigande e jombaar, foysire e bees fof dey ina pannde. Bootol e bummoy, sooma e maalaw, jagodin e bijeyni e palimpa ina njaarne. Ɗo ne ko jaalo, fari e maysa haa farba e bees ina faarnore. Ceerno Almaami e Elfik, Alfa Elimaan, Tafsiiru dañi woni nde diine feeñi innitore. Gasaani ko yeruuji tan. Ndeke ko fulɓe ko ko ngalu, yeebaare e koomte goppini fine tawe. Ndeke inndam ko aadi, innam mi fanoro. Ɗo ne ko panorɗe koye majje, leeli dañde daroraaka ɗe inɗe ina keɓtino. Sikkaaka, leelɗo, njenngudi, ɗe kam kaali neeɓo ina nano. Won ɗoon yii male, jooɗo, wuuri e guuroowo fof ko yo wuur tan wondo. Sooro e furgere daɗi e jinde, ina heen ma njiya e moɗi sonndo. Ndeke inndam ko aadi, innam mbacciroɗa, korsira, janoroɗa. Ɓeydi ooyi, yel e yal, fof ko yano, ma korsa ina anndira. Niili e bacca, njerel e mburel e njaɓu, bellel e jibel. Ngunaba e sewndu, daado gulo, ko he majje ina maanta. Hay sifaaji mawɓe men e nder pinal maɓɓe ina huutora. Njool e daɓɓo, ɓaleejo e boɗowal, cooyo e ndaama fof ina innira. Hayɗe asko ɗeene ina ciftora, taano e dadde, baaba e neene, ma goggo e kaaw, deede e miñel fof ina innira. Ndeke inndam ko aadi, alaa ko yejjita. Hay innde aarabeeje naatirɗe diine, ɓe ndotti tolnorɗe ko dartora. Aamadu ko Bayal ma Baydi, Muhammadu Bello, Ibrahima Sori ma Sire, ene wiyee Biraan. Mamuudu, ɗo horsi wiya Dooro ma Koli, Umar Baru, Muusa Bala, eɗen laaɓa. Aysata Cillo, Fatimata Bano, Mariyam Poolel, Jeynaba ma Hawwa Molel fof ina annda. Alasan Yero Bellel, Ramata Bulo e Sala Boolo, hay Aali ko Geelel ɗum ina waccora. A annda Sileymaani ko Yala, Saydu ko Sila, so goonga ina yiito ko dartora. Woodi ko mo annda, kono mawɓe men njejjitaani fof ina tonnga. Ndeke inndam ko aadi, so en paljinaani, en paljaani won ko nanndiranoo. Mbinden tuugnoroɗen ina jeyaa e dartorɗe men. Kono nginniren ɗe, ngannden ko ɗe aadi pine men. So diine woytoraama ne ko fuunti tan taaynude jelooɗe men. Kono jooni en paami inɗe deftere ko aarabeeje tan koomtirɗe men. Kañƴe kala, so ɗe mbattano e ɗemɗe men, en tawat eɗe puloroo lobbe men. Ina he majje boom ombondirtaano hay yiɗde men. Walla boom so luggiɗinaama, waasa ko ɗe pirata to men. Haamiidu jettoowo, Abuu ko baaba, Ummu ko yumma tan, Aisha ne ko guuroowo ga men. Sa'iidu ina wona malal, Maymuuna malaaɗo, Mustafa e Muktaar ko cuɓaaɗo, Aali ne fula toowɗo ma njoolto men. Ɗo ne ko yeruuji tan, ko Allah rokki en ɗemngal galɗungal fof angal mooftani en. Huutoraade kaaddi maggal koye yettirde Allah e neema mo o rokki en. Inɗe men ko aadi, jeloode pinal leñol men. Innde harmataa tawde huɗoraaka, jalkitoraaka, naskiraaka ko jibinɗen. Ɗum boom hay neesu fulɓe jaɓaani ɗum. Jaaraama noon mawɓe men ɓe jejjitaani ferande en. Lewani en laabi e musi mbele ndewen jattinorɗe pulaar men. Inndam ko aadi, aadi mo mbaddanoɗen. Innirɗo e ɗemngal jananal wallitii lollinde e ngal mumen. Eehey mon, sonnga ñaaƴa en ndaroɗen. Yiwa ɗoofa en ndadoɗen. Wokka ɗale en e jaañawoore en to ngonɗen. Dannga men yoolaniima en, ngannden ɗum ko faljere bonnanoonde en. Inndam ko aadi, paaboɗen aadi men jeyaa koye piɓle men. Jeyi njennoor ko tawaaɗo e winnde men. Dattiyankaagal pinal waɗɗaniima en. Faayre men ko waasde jelooɗe men. Wonaa tan faaro men, kono ko alay sago mbele jaalugol pulaar men. Yo wuur pulaar, yo wuur pulaar fittaandu leñol men. Dooro Gey Booboloonde, koye lewru bowte, hitaande 2020.